hay ɗum ko ɗeɗo balle kam mi wayri hebde vidéo ji kesi ɗum tagi yimɓe saha fof mbiyami an min jiyani statiji ma de min jiyani taw statiji ma mbimi ko musidɗam neldanno ɗum vidéo ji o koko voyage seeɗa tan machallah vraiment hande mi weltima no fewi caggal nde nani sawtowol ma. mboɗo wiya pulaar ko ɗemgal e nder ɗemɗe haaloɓe pulaar ni keewi kono haaldoɓe ngam yo pulaar ɓamtone pamɗi pulaar ko kanŋe yarnaka tan kono ene ɗomɗi woni dimo ko dariɗo dadiɗo daraniɗo ko jeeyi pulaar ne rimɗi kono jingan ko jeyɗa an denɗi ɓaade ko ɗum Allah watma ɓoynoɗo woyino yeddi kono andini en bojji makko ɗi pilam gonɗi pulaar ne teddi no dongal dondiɗo teddiraɗo ɗum ne laaɓi ala jeddi ñiiƴe ne kaɓa saha e saha fof kono ceerani ene koddi jeddone pulaar famani tan andani tan ɓe mbi fabru meeɗi wiide sak lamɗam ne teddi ɓe mbi i fabru ko andintuma nduwi ko dondinoɗo sak lamɗam yaɓɓimi yeddantama pulaar on janggoynoɗo ɗemɗe goɗɗe ala yeddanta pulaar ko on mo janggani mo jinganani ala ko jaggi ala ko jogi so wona jikke bonɗo so tawi aɗa yiɗi andude ndonu e holko woni hen a hattanta namdade on donaɗo ala on ko birniɗo namdotoɗa ko on donɗo weeli haaldude ko e pinɗo ar namdomi mi haalanma holko woni pinal